page 170 et 171 ka tafsir al-Qur'an de sura 7 waktub lana windana men fi hadhihi dunya e nder odo aduna hasanatan moƴƴere wa fil akhirati kala harakadi windana men moƴƴere inna menen huduna ilayka min fewi kama da ya rabbi qala la dali adabi lettanne musibu bihi mido hennade man shawmu midi hennude e Allah dandan tawegol e bembe Allah yidi don min e abdul min e zurriya e wonbe lanjentade wa rahmati yurmende ande wasiat nde ajani kullu shay'in kala hunde yo Allah tawnan e yurmende Allah yaajuni min e zurriya e wonbe lanjentade be fasaktubuha araymi windanande mi hertinanande lil ladina wonande be yattaquna hulbe Allah wa yutuna zakata tawbihinu itta zakka walladina be humbe kanyum bi ayatina ya yamen e yu'minuna hibe gomdini holi alladina be yattabi'una rasula jokko be neladon annabiyya annabajo al ummiya humen binnejo alladhi on yajidunahu mo be tayfi mudum maktuban hino winda indahum jungo mabbe nokku ka mabbe fi tawrati kandir tawrata wal injil ya'muruhum wa yamira bil ma'ruf ko moƴƴi wa yanhahum himo hada be anil munkar kay ko anya wa yuhillu lahum himo dagina nabe at-tayyibati la budidi wa yuharrimu alayhim himo harmina ido mabbe al khaba'itha sobe o wa yadau anhum himo itta e mabbe israhum dolle mabbe bakkatu den wal aghlala e kolomboje mabbe de allati den kanat latinode alayhim edo mabbe bi mana sonjaaji sattendeji ko be marno ka dina mabbe falladina ben amanu bihi gomdi be mo wa'azzaruhu be teddinimo wa nasaruhu be wallimo wattaba'u be jokki annura alladhi unzila jippinado ma hundude makko ulaika ben humul muflihuna ko be woni malnoytebe wali ya ayuhan nas kono yimbe inni mi rasulullahi kum min la dalla ilaykum faade modon chamian on dendangal alladhi wallahi lahu tawdo kanko je mulku samati la mukammulidin wal ardi ilaydi la ilaha ala rewetedo illa huwa sona kanko Allah yuhyihi mawurna wa yumituhi mawara fa aminu billahi gumdine Allah wa rasulihi ene laada makko annabajo al ummi humen binnejo alladhi o yu'minu billahi gumdindo Allah wa kalimatihi gumdini daliyeji makko din wattabi'uhu jokkemo yo la'allakum nugasanon tahtaduna on feway wa min qawmi Musa hino je ayimbe annabi Musa ben ummatun mofte yahduna hibe fewira bil haqqi sabu gonga kan wa bihi ko sabu gonga kan tode kadi ya'diluna be fewirta be nundirta wa qatta'nahum alla dali men sinditi be 12 asbatan men wadi be jamaaji gruppaji sappo e didi umaman moftanuji tanirabe sappo e dido umaman moftanuji bibbe annabi Yaquba ben worbe ben no andi ko sappo e dido ko do woni ko faanda do tanirabe sappo e dido mi mana tanirabe annabi Yaquba be tanirabe annabi Isaaka be legoy wa hayna me wahini ila Musa faada nabi Musa me yeti mo idistasqahu tumande dabbirno mo yarni nango gawmo yimbe makko ben an sikon idrib tappir bi asaka tugurdo madum al hajara hayrene fambaja sat pulliti minhu e mayre 12 aynan candi sappo e didi bay ko be tanirabe sappo e dido kadi gad alima gomdi andi kullu unasin kala lenyol mashrabahum yarirde mabbe den mi mana ka be jogata dum be yara legoy o zallalna min dowdina alayhim e do mabbe al-ghamama dule cewde wa anzalna min jippin alayhim e do mabbe al-manna nyamete wetedo manna dum ko wi'en ko lacciri wada dum juri ha moji ma dum do ko nyamete ma faado ha yoni wasalwa al-manna afwan dobe judade bi mana ko tewu judango ha benni wasalwa nyamete ma faado ha yoni wobbe wi lacciri kono ala kullan ko ma fe nyamete ma faado ha yoni Allah dal kulu nyame min tayyibati morde labo di ma razaqnakum ko me arsiki onko wama zalamuna be to nyalime walakin sun kano belati kam fusam ko hore mabbe azulimun ko be toni wa idh qila lahum antum man dewi ananobe iskunu hode hadhihi alqaryata ende do sare wa kulu nyamo minha amari hatu shitum kala ko fala don wa qulu hittatun wi on kongol fukkangol bakkatu wadkhulul baba natiron kadambugal sujjadan harakun sujjube naghfir lakum ma yafa khati'atikum bakkatuji mun din sanazidul muhsinin aramen beedana mo yubben ko moƴƴi fa baddala alladhina wattati ben zalamu toni be minhum immorde mabbe qawlan kongol ghayra alladhi harawanangol qilalom gol be yata farsalna me wurti alayhim edo mabbe rijzal lette min as-samaa'i morde ka sama bima kanu sabu konko belati yazlimuna be tonya was'alhum lando be anil qariyati fi sare allati den kanat
latinonde hadiratal bahari ka fongo baru idi yaaduna tumande ben jaggutuno fi sabati kasewe landibe finden idi ta'tim tumande araynobe hitanhum liƴƴi mabbe di yawma sabatim nyande asewere mabbe den shur'an hara ko di humbudi wa yawma la yasbituna nyande tawina asewe mabbe la ta'tihim di yaratabe kadhalika konuni